eyyi machallah Amadou Sow ewo mbaɗɗen ɗo ko moƴƴi sanne a yiiti école nde ko namno ko kala addi ewo ɓeyditen bawɗe men walla katten men tan koɗo seɗen jabto ay mi sila mbita mi sila wala mi kilo ay binda ɗo mi kilo kelme karoji ɗe e silhi jeero ko mi sila ko an woni silde hankadi e kono jabuƴƴi to bangi namde ɗe a yiiti ɗum kono no jabtorto ni ko ɗon ɗiɗi mi yuɓɓitin mbaɗɗa ko mi yuɓɓitino kono ko mi yuɓɓitina ki jande ɗe mi tafa ewo wonno ko tafa mbatta mi tafa kelme e woni ko jatɗa ɗon ko mi ɓulno kelme 5 ewo hay sin en mbaɗino erreur seeɗa jumri to banggue windande mbaɗɗen ko ɓol kono ko ɓul woni noon ewo kadi o en fo ɓulno kelme 5 mi winda ɗe on no mbaɗirɗon ni ewo machallah noon jokken golle eyyi machallah Dieynaba Diallo fannu no jabtoreɗa ni ko noon jabuƴƴi ina yuɓɓi machallah ewo aɗa wawi kala saaha wadde hen e ñalɗe ɗi ewo ñalde nde mbanɗa école nde ma ɗum nafoye jangde inchallah ko ɗum tugnorde ewo so wona ɓulnoɗo ewo mbaɗɗa ɗon ko ɓolno gonga mbaɗɗen en ko alkulal o kono ɗo o caktiɗo en fooɗa ɓulno mi ɓulno kelme 5 e weddi ko fof machallah eyyi Aliou Amadou Sow machallah a yiiti école nde ko ɓuuri dolnude ko a yiiti machallah o fuɗɗorto noon wadde ñande nde beele jangge jaam ma wodi ko ɗum natti walla ko ɗum tugnorde ni e ko noon fanno jabtugol machallah mi sili kelme karoje ɗe sili jeew machallah woni ɗe a yiiti mi yuɓɓitinki jande ɗe mi tafa ay ɗo noon mi tafa ala mbita ko mi tafa tan mi tafa kelme mbasa fodde a waɗum ko an woni tafa nan wonno ko tafa an a tafata kono joni noon mi tafa nan ka binoɗo noon joni noon ko an wiyata noon hoore ma ewo mi ɓulno e o en fooɗa mi winda ɗe ewo binda na woni ko bindaɗe ko an windata kono joni noon komi winda ɗe natti wonde a wonti a tan a ewo kadi a yejjiti wadde hen inde ma e kala saaha école yo ɓeeto yo membito yo yeccete inde ma a yecci inde ma tan ko goɗɗo heɓata golle ma walla ni hen saaha wasa satede walla saate wasa hollirede ewo moƴƴi machallah ewo daaba ɗo noon mbiɗa sikki tan ko daaba jimɗa windude walla taw a jogini helmere daaba firo wonga kono enen cigiɗen ko daaba ɗum waɗi mbaɗɗen ɗon e ngakki seeɗa ina fooɗa daaba ina fooɗa eyyi machallah mon prof Sall ewo école nde mbiɗen ko moƴƴi e waɗi ɗum ko fanno jabtugol machallah ene yuɓɓi ko noon kadi jabtuji so wona ɗo ewo ɗo noon sikki a heftinani helmere nde kono ko finnere e way kono sagde walla lawade ni ko noon helmere wonde kadi ko kumpitiɗo e ko e po o noon ko i wonno fonno won ko pi waw kadi taw ɗum hamma yiitu ɗum ko kumpitiɗo woni humpitu neɗɗo joguiɗo humpitu woni joguiɗo gandal walla ñeeñal e ko nandi hen eyyi machallah mon prof Sall ewo école nde mbiɗen ko moƴƴi e waɗi ɗum ko fanno jabtugol machallah ene yuɓɓi ko noon kadi jabtuji so wona ɗo ewo ɗo noon sikki a heftinani helmere nde kono ko finnere e way kono sagde walla lawade ni ko noon helmere wonde kadi ko kumpitiɗo e ko e po o noon ko i wonno fonno won ko pi waw kadi taw ɗum hamma yiitu ɗum ko kumpitiɗo woni humpitu neɗɗo joguiɗo humpitu woni joguiɗo gandal walla ñeeñal e ko nandi hen eyyi machallah ceerno Yaya Seydou Sow machallah a tinnima ewa a yiiti école nde no hannirta ni kadi fanno jabtugol ene yuɓɓi machallah ewa to banggue silhi jeewa aɗa wawi wadde cirfi gam serdude ɗum e hen saahaji ina adda juumu to banggue clavier goto e almuɓe dañi ɗum ɗo joni clavier mo ko
woyti alko ɗiɗi memdiri ɗon taw no sildini tan o waɗi nawo to nawo waɗi ɗum ɗo kaaɗo kono ko heñaati e waddi machallah cirki ene nafa no feewi e kono école nde kam machallah yiiɗi kala ko lamdano heen eyyi Moussa Sy o moƴƴi a yiiti lamde ɗe kala ko namdino ko kala a yiiti e kono fannu jabtowol ko ɗon woni caɗele fannu noon jabtoɗani ine ngakki seeɗa goo sa waɗi duɗal ɓaleji sambo mbi wonde saɗa windi inde neɗɗo alkulal manggal en janggi windande men adide nde walla windande men ɗimmere nde hoto alkulal mongal hutorte mbiɗen inde neɗɗo walla yettode neɗɗo ɓaleji sambo aɗa andi ko inde neɗɗo sambo ko noon Saato Ekkorde men ala an a wona cartoɗo an ka baɗowo Ekkorde nde gonɗaki wadde gam yidde Ekkorde nde hollita a yiiti walla a yiitani caggal ɗum gadduno Ekkorde ko kañum Saato walla kam almuɓe kala ndenta caato ko ɗum woni Saato Saato ko almuɓe foof ndenta caato walla almuɗo goto nani hen ene ɗijjini tigui ko jangguini ko Saato walla kadi jangguinowo kadi Saato kono neɗɗo baɗowo Ekkorde wawa satade on yiyani jencude Ekkorde mum kadi mi sila bindol fuɗɗoto alkulal manggal ni o ko alkulal manggal wona mi sila ko mi sila ɗe kelme garoje e sili jeew kadi silgo machallah ene selli kono ɗum yuɓɓude noon ko wadde hen cirfe ɗe mbaɗa ɗum cirfe to a tengti banggue téléphone sa waɗani cirfe ene yaaha ko jumnata neɗɗo mi yuɓɓitin ɗe kijjanɗe aɗa wawi mi yuɓɓitin kijjanɗe ɗe mi tafa wona mi tafa o raɓɓi ɗeɗo kelme a yiiti kono noon mbiɗa ɗo mi famani ɗo mi anda holka famani kono kam neɗɗo famani winditaki on mi famani Ekkorde tagi mi ɓulno ma o alkulal manggal fuɗɗorto ko ɓulno haysi noon binduɗen ko o kono kam na o cakti tono il faut mi windade machallah wadde moƴƴi sanne machallah kande soko fuɗɗi arde ko a yiiti kono wonko arani Ekkorde ɗe waɗi ko lamde tati jaɓɗa hen tan ko ɗiɗi kadi waɗata ñalde kala saaha min moƴƴini tiitonde duɗal ngal pour en cas mi waɗi yimɓe eggunoɓe bindande janani wadde moƴƴi kadi nde mbatten kadi tiitonde duɗal men ngal e kala saaha mi sila kelme garoje e sili jeew sili jeew ngo ɓuuri moƴƴi noon ko wadde cirfi kadi a yiiti kono waɗata hen cirfi gam wasde jumde clavier woni caɗele tappirde walla ɗum sa jabtima namdal goho ha paari a diwat ko fonni gorol bindol a ɗaccat yolde ko fonni bindol puɗɗa wadde namdal ɗimmal ngal mbasa reggodirde ɗum foof tan ɗum koye deftere yo koye WhatsApp yo mi yuɓɓitin puɗɗa wadde mi yuɓɓitin kijjanɗe ɗe mi tafa kelme wonko arani noon kande o kadi addani yettode nde so tawi tan kande goɗɗo ina ɗum tan en donkat heftinde machallah Aissata Sow ko ari ko kam a yiiti ɗum kono wonko arani taw ko namde tati gonno ɗi tan mbaɗɗa hen fannu jabtugol namdal ko ɗon tan garten seeɗa ciile kelme garoɗe e sili jeew an hankkadi wondaki gollade wonno nani ko ciile saɗa gollo mbita mi sila kelme garoƴƴe e sili jeew puɗɗa gollade sili jeew kadi aɗa wawi ɗaccude yolde hakkude hijjande fof gacca hen mbaɗa ɗon cirfel ko noon kadi kelme ɗe yankinare aɗa wawi kadi wadde ɗon toɓɓe ɗiɗi to binɗa helmete nde walla mbaɗa ɗon ko palol diidol palingol walla goɗɗum kam ko mbawɗa won fof gam serlude kam yankinare o il faut woni koye yesso ɗum ala neɗɗo wawi sikkude ko bindol gotol yuɓɓitin kijjanɗe ɗe yuɓɓitin ko namdal ngal wonno kono noon sen jabto mbiten mi yuɓɓitina kijjanɗe ɗe mi tafa ko natti wonde tafa kelme heddi ko noon arani kadi mi ɓulno kelme 5 walla ɓulno kelme 5 fonno wonde mi ɓulno kelme 5 bindaɗe mbiyami windaɗe ɓuuɓole ene moƴƴi sa ƴeewi joni ko kelme ha deggodirɗe kelme ɗe kadi ni mbaɗɗa ko ene wawi to wona helmere wo ɓurti helmere min gari hen yesso Allah jaaɓi inchallah wadde so mbiyama kelme ko kelme tan so mbiyama alkuli ko alkuli tan so mbiyama kijjanɗe ko kijjanɗe tan aɗa andi sa rentini kijjanɗe
nan winta ko helmer do joni so biiden do helmer sinno binden neddo windi kijande tati wadi buubol eden gandi buubol kijande didi nan hen wala wadi burtani kijande tan nen kono wana dum sokla kijande tati wana helmer wotere wadde do badden ko do fof rokkata en tan baadi helmer wotere wala kelmi kewde rokkade en kadi ko goddum e kadi sa wadi a momtata e inde binnodo gadnodo Ekkorde e jafe leñol joni ko inde meɗen ka a momtata do inde maɗa tan eyyi machallah Dieynab Mambel Dia ewa Ekkorde ko namno ko a yiti ɗum e fannu jappul tan ɓeydata inchallah e duɗal ɓalle Samba duɗal ngal fof aɗa wawi ɗum alkul mawde ɓol duɗal ɓalle Samba ha laaɓa yew kadi sa windi ɗum diwa ɗacca yolde mbaɗa ñalde nde taw sa waɗi ñande jeslare ñalɗi fof puɗɗorto ko alkul mawde amde mawbare jeslare nasade mawde fof ko alkul mawde wadde jeslare on jaa mawɗo foti wonde ewa kadi diwa woni ɗacca yolde ko fonni bindol mi siidi kelme ɗe kala eywa ɓuri yuɓɓi noon ko e jabtorade no namdagal leliro ni ko ɗeɓe nandude hen mbiya mi sili kelme garoje ɗe hono wonirno ni sile kelme garoje ɗe mbiya mi sili kelme garoje ɗe ewo silgo a yiiti kono ɓuri moƴƴude ko mbaɗa hen cirfi honno puɗɗiɗa wadde ko dartiɗa yankinaki toon yan o a waɗi ɗon cirfel e kono kadi ɗeɓe nandude cirfel ni wona cirfel a ƴi cirfel wona ko hakkude ter ewa kono palol gongol ɗon ngol koko pelli less cirfel no wona ko hakkude ewa joni noon mi yuɓɓitin kijjande mi taf kelme machallah a yiiti ɗum mi windi kelme 5 mi ɓulnomo piito poɗɗa wiide kelme 5 mi windat puɗɗa addude ɗeɗo aleykum salam e ko noon Baba Boli e mi sila ewa aɗa wawi sehuji gueɗe ɗiɗi gonɗe ɗon de mi banggue sila banggue machallah yiiti namdal gongal ewo mi yuɓɓitin kadi mi o yuɓɓitino ko gueɗe certuɗe kala dillo a serna ɗum e dille keddiɗe dillo mi jiiɗa e dillo yuɓɓitin ewo kadi yuɓɓitino ɓawo ko ɓa ciddugal yuɓɓitina mi tafa won natti wonde mi taftan a tan ewa yankinare wona kelmi gonɗi dow ɗe sohlano yo juɓɓitin ala kelmi ɗe ka dokkanoɗe kijjande ɗe ɗe jiiɓa o juɓɓitinde ko ardinde ko foti ardade ko e rawane hen ko foti rawnide hen ko ha joofa ew kadi sa fari tafta nde woni rendinde ɗum nde ha ɗum rokka kijjande wa jafɗa ha rokka helmere wadde ɗum ka waɗa gadɗa ko kelme ɗe kiloɗa dow ɗe kañi tan gadɗa less wona ɗum sohla ew mi ɓulno kelme 5 mi windade jiida mi windade a wita bindade hankadi ko namdal ngal ko bindade ɓulno bindade joni noon sa de jabto mbita mi ɓulno kelme 5 mi windade mbaɗa no gaddirɗa ni ewa ina saɓoru mbiɗen kono waɗi joɓɓi eya hawa sumare duɗal ɓaleje Samba ewo alkul ɗe fof ko alkul mawɗe poɗɗa wadde ew so ronkama kam ɓalejo o kam ɓa o mbaɗa alkulal manggal sa o mbaɗa alkulal manggal ew sibi ko alkuli gandanɗa hoorema gardiɗi indi mbi wonde alkulal manggal winte ko fuɗɗore indi kadi wona fuɗɗore bindol tan walla fuɗɗore konngol tan ko fuɗɗore indi fuɗɗore yettode ew mi sili kelme garoje ɗe e sili jeew machallah yankinare fuutankoɓe wadde ɗo kam namdal gongal a yiitingal machallah weddo silgo aɗa wawi ɓuuri yuɓɓini ɗum mbaɗa hen cirfe ɓurata yuɓɓude mi yuɓɓitina gasiti ko mi yuɓɓitina kijjande ɗe mi tafa wona mi tafa tan an woni taf nanno ka tafa ka biyaɗo ya taf ko joni noon aɗa jabto mbita mi tafa kelme machallah wadde a yuɓɓitini a tafi mataw ɗo ka jando ɗo mi wattani hen hakkille mi arta hen ekkade kumpitiɗo mi ɓulno kelmi 5 e fayidagal joni wawi won kañum jinɗa windude kono en ngakki ene raɓɓiɗe mbiɗen hanki sa durtiɗa fotani durtude a waylata mana helmere nde sa durtani ɗo poɗɗa durtude ko noon sa siddi ɗo poɗɗa siddude ko noon sa siddani kadi ɗo poɗɗa siddude ko noon wadde wona wona fayidagal ko fayidagal ew eɓɓade kono a yiiti fina tawa noon e ko kelem ɗin ni hay sinnam jogui mbadi helmere wotere
ewo ɗemgal ina ngakki ko ɗemgal wona ɗemgal ewo tuumede kadi a durta ni mbaɗɗa ko tuumede foti wonde wadde ɗeɗo ɗe ngakki eyyi Aboubacar Dia dural ɓale Samba ewo Samba ko alkulal mba ciddungal wona Samba ko Samba ewo kadi ɓalejo ko ɓa mangal foti windede alkulal ɓa mangal sibi en mbi wonde inde neɗɗo fuɗɗorte ko alkulal mangal ewo kadi saɗa jabto machallah a waɗat fonno jabtol mbiya mi sila masa mi cila wonno ko cile hangati a jabto a wita mi cila wona an e almuɓe fof ko onon fof jemirno kono goto fof jabtanto ko hoore mum wadde mi sila keleme garoje ɗe e sili hi jeewo ewa a sili ɗeɗo heedi halmer wotere noon a bonnide seeɗa waɗi ɗum wona ko woni toon ko joo woni toon mbaɗɗa ko gandi weeko ko gandi weejo woni toon ɗultin kijjanɗe ɗe ƴeew kijjanɗe wona jaa goto ko alkulal jaa ciddungal kijjanɗe wona kijande an mbaɗa ko kijande aɗa andi kijande ko hijde ewo wadde puccu hitata kañum so neɗɗo wi kijande way kono wi ko sowtu ngo pucci yaltinde ngo so heewi ɗinti so keewi mbiye kijanɗe ma to woni hijango mi tafa kelme ewa a yiti so wona helme kumpitiɗo a acci ɗon pa walla ni pi gasiɗa alkulal pi walla po mbinde enen ko juumal kon kam ko pi foti won noon ewa ɗum fo a windani wadde a yitani de namdal tal ɓangal a addani fonno jabtol ni ka jabti tan ɓuuri moƴƴi ko gadda fanno jabtol yimɓe anda ko ganda ko jaftiɗa ko ewa a yiti noon waɗi ɗum ko ɓulno wonno a ɓulnimi kelme 5 ɗi jiida e ko gaddunɗen ko e wadde moƴƴi jokken golle eyyi machallah hawa jibi jiggo ewa a yiti dendagal ko lamdeno ko e saɗa winde gongol aɗa wawi wadde ñande nde ma ɗum sohley walla ma wod ko ɗum nafi hay simo tubnorte ew mi sila wona mi sila ko mi sila tan a gotal tan ngal fooɗani kelme garoje ɗe e sili jeew ewo silgo noon ɓuuri moƴƴude ko wadde hen cirfe gati ɓuti ɗiɗi mi yuɓɓitina kijjande mi tafa e wona mi tafa so yi mi tafa mbiɗa ka tafani kono gonɗa ko tafde mbiyata mi taf kelme ewo machallah yuɓɓitini a tafi mi ɓulno ene fooɗa kelme 5 mi windaɗe ewo machallah yaade ñamde nene julde hammadi so ene selli machallah jokken golle eyyi Abou Bouye yewa waɗani kiitonde tuɗal ngal ene moƴƴi sahaji mbaɗen ɗum en waɗi sisiɓe gayɓe ko noon sarel naɓe ɓamoɓe bindi care tente goɗɗe ew ñande jeslare ñalɗi pulaar ɗi kanji fof ko alkule mawɗe ɗi puɗɗorto jeslare o amɗo o nasade fof ko alkulal manggal wadde jawo ko alkulal manggal sa waɗi ɗum kadi a ɗaccata yolde a diyot ko fonno gorol bindol ɗum ala ñukkodirta walla sukkodira e metti tarde ewo ndiwa waɗa ekkorde sa pari kadi ndiwa kadi ewo sa waɗi goo a waɗa cirfel hakkude goo e bindol garowol ngol walla ndiwa kam ko funni yolde kam ewo ene moƴƴi wonko mbaɗɗa hen ewa puɗɗorɗa kadi alkulal manggal en kalti bindol fuɗɗorto alkulal manggal wadde sa wi goo a fuɗɗima a ɓami bindol kesol ɗon ko alkulal manggal mbatta jiiɗaɓe mbinɗa ɗo ñandi ɗon ko bindol kesol ndiwɗa gattiɗa yolde mbiɗa ekkorde ko bindol kesol wadden kadi hono noon kadi mi o ko bindol kesol e wawonde mi cile wona pulaar mi cile kelme ɗe e mato ko min cile kam walla mi sila taw ko an goto mi sila kelme ɗe puɗɗa accude yolde kadi mbaɗa kelme ɗe e silgo noon ɓuuri moƴƴi gacca cirfi mbaɗa cirfi hakkude muɗum e gandi weejo a bonni ɗum wona gandi weeje ko gandi weejo wino gandi weejo ewa sa jabti namdal go a diwat ɗacca yolde ko fonno gorol bindol puɗɗa jabta lamdal ɗimmal ngal kadi puɗɗorɗa alkulal manggal waɗi ɗum ko hoore bindol hankadi ewo gadda weddi ko e gendiyankoɓe ni mbaymi ka yindi kono a yitani ɗon sibo mbaɗɗa ko gendiyankoɓe ewo kelme ɗiɗi keddiɗe a yitani ka bonnuɗe ɗe mi ɓulno kelme 5 mi o kadi alkulal manggal ewo te kadi a ɗaccata yolde namdal talɓal ngal hakkude e namdal ɗimmal ngal a ɗaccat ɗon yolde
ewo edo kelme mbiɗen ken pamani ommo ko woni walla ko woni anda ko saftore men ditta ewo tegata ko yiji kadi windude inde ma ɗum no fof ko teskiyaji watte en hakkille Aissata so dudal bale samba sa wadi dudal bale samba ɗaccata yolde hakkude mum e ñande nde ɗaccata ɗon yolde yo caggal nde mbaɗɗa ñande nde kadi a ɗaccata yolde hakkude ko fayi arde fof so yi ko windani jogi ɗen yo ekkorde yo ko wawi won fof hankkadi a ɗaccata yolde yo sa waɗi ekkorde walla a waɗi kiiton mawde a ɗaccata yolde yo mi sila sa waɗi mi alkulal toksal alkulal mangal jafɗa ma o yo sa wonko alkul tokos mbatte so wona noon sa o to ko inde neɗɗo woni ɗon walla inde wuuro walla yettode kono sa oɗo wona inde neɗɗo wona yettode wona inde wuuro ko alkulal toksal foti wonde mi sila kelmi e garoje ɗe e mbaɗɗa ɗo ko mi famani ɗum kelmi ɓeɓo wona ɓeɓo kelmi garoje ɗe e fuɗɗa wadde a yiti filu ngo ewa en moƴƴi noon gacca yolde hakkude kelmi ɗe ciltaɗe helmede silla nde woni mbaɗa ɗon hayso ko parol walla cirfe walla mbaɗa ɗon kam toɓɓe ɗiɗi walla goɗɗum e walla kam saɗa sila kadi ɓuuri moƴƴi ko mbaɗa hen an cirfe ɗe ɓurata yuɓɓude omi yuɓɓitina ewo yawo ekkula toksal kadi kasirta ko ko ɗeɗo watta hakkille hakkude ɓa e ɗe e ɗa watta ɗon hakkille ɓa e ɗa wona gotum so wi ɓe jungo yimɓe kalda ɗe o jeeyi ɗum tan ko yimɓe kala ko wona neɗɗo wiyitake ɗe ew ɗo noon woni ɗon ko ɗe ko alkuli ɗe kadi ne wawi wonde ko wona alkuli kono kam ɗe o ɓuuri yaaji wadde ɓe o ko neɗɗo tan so wi mi yuɓɓitin ɗe kijjanɗe wadde mbaɗɗa ɗon kijjanɗe ko yimɓe goni ɗon finnere ewa ko hoodere woni ɗon wona hoorede mi anda ko ɗum firata ni ew yanko manda ni ko sakkullere mi anda yanko ndi jaaɓe aɗa andi ɗum kam wona pulaar ko jayndiyankoɓe tan kaadeka ew ɗum ɗo kam mi anda ko firti mataw ko hawsa walla Allah andi e wonko arani kadi ewa ekkorde tataɓere nde addani ɗum e wadde mbiɗen tinno watte ew kadi a yiti windude inde ma kadi ɗum ɗo fof watte hen hakkille eyyi machallah Alassane Djiggo machallah ew ko sohluno ko a yii kadi fanno jatuwal aɗa jogui ɗum ewa mi sila foti wonde wona mi cila mi cila kelle mi garoƴƴe sinno ko on keewi min cila eyyi yo kono ka goto mbita mi sila kelle mi garoƴƴe he sili jeew ewa a siliɗi machallah ew mi yuɓɓitin sa waɗi mi o yuɓɓitino aɗa wawi sernude ɗum tan kadi ko dilla wongo woni ɗon helmete wonde a serna ɗum e ndeyi kadi fuɗɗoto alkula toksal ewa mi tafa wona mi tafa so wi mi tafa firti ka tafani e ko mi yaha mi suwa mi ara ɗum ko wasde wadde kono enen ɗo ko mbiɗa kaɗa waɗa mi tafa wadde gotal tan finnere machallah ko noon hoodere jayndiyankoɓe ekkade ene selli helmere joyde kumpo tiiɓo ewa ko jumri mbaɗɗa ko kumpo tiiɓo ko kumpo tiiɗo ɗo wona ɓo ew mi ɓulno mi alkulal mangal waddi ɓaawo alkulal toksal foti wonde ew no en fooɗ kelmi joyi piccal woni ɗon sabu konngol ma jofani walla ni kadi wawi wonde ene sella kono tan mi windani aɗa wawi waɗ ɗon toɓɓe ɗiɗi sa wela Alassane ɓoggi ew en ngakki seeɗa mbiɗa sikku ɓogge e jinɗa windude ɓogge ina fooɗ windu refto ekkorde machallah eyyi machallah Salif Sow ewo ɓuuri moƴƴude ko puɗɗorɗa titonde duɗal ngal ew ne waɗi wujjoɓe bindan tawiɗa windande ma waɗa ekkorde ma nawa e banggue goɗɗo ew ko noon mbaɗa ñande nde mbasa yejjude ɗum ko ɗum tubnorte kañum holliti wonde en janggui no hitande nde ɗo ewo ñalawma oɗo ɗum mbanneɗen nde ɗo ekkorde ewa mi jabto mbaɗa toɓe ɗiɗi mi sila wona sile mi sile wona pula ewa sa wi sile hay ɗum kadi jinnaɓe ni kaldata noon mi o kam iwata hedde sile ɓol kono enen kañ mbiten ko cile e wadde ko mi sila tan mi sili kelem garoje ɗe e sili hijjeew ew fuutankoɓe ewa ɗo en wawi wonto ko jumiri heñare walla ɗum waɗi saɗa sili ɓuuri moƴƴude gadda hen cilfe ɗe sinno addin cilfe ɗe ɗum ɗo joni jumnatama ew mi yuɓɓitina
mi yubbitina kasirde ko ki jande de mi tafa wana mi tafa sayi mi tafa firti mbiɗa ka a waɗani tafde kon ka baɗowo mbiɗa ɗo mi tafa fode wonde fagulal gotal tan woni dabbo walla daɓɓal mi ɓulno o en fooɗo kelmi joyi mi winda ɗe jangini ko ɓulɗa ko en manki liggiɗ ɗeɗo hakkunde ɗeɗo kelmi ɗiɗi no fewi waɗi ɗum kadi nandi yo jangini a ƴiwi eɗen jokkondira e banggue mana wawni eɗen jokkondira e banggue mana ɗum moƴƴi so yama ɓulno gadda gueɗe certude ɗum woni ɓullade gonga e gonga moƴƴi machallah eyyi amda machallah a yiiti ko namdeno ko kono fanno jabto watte hen hakkille mi jabto ɗe lamde garoje a waɗi toɓɓe ɗiɗi mbaɗa toɓɓe ɗiɗi mi sila ɗe kelmi garoje e sili hijjew mi rokka hen hijjande foof tongode mum ɗum ɗo joni ko tampinde hoore mum ɗum ala hen ala e lamdal ngal kadi junnat tan silo soɗen puɗɗo tollo goho eɗen kewi waɗnede hen tongoɗɗe gam mbawen mantade ɗum ko goho ɗum ko ɗiɗi ɗum ko tati ɗum ko nayyi kono somin moƴƴi haggate en foti serde on fannu janaki eɗen mbaɗa tongode faɗin cirfiɗe tan so silde en kaali silde helmere woni serdu ɗum e mbadi kijande pulaar wadde sen cerdi tan moƴƴi cergal ngal gam ɓeydo labtude wasa jumuɗe eɗen kewi wadde ɗon cirfe kono kam tongoɗe ɗe jarani a yiiti kono jabtima ha ɓurti mi wiɓɓitini ɗe kijande garoje mi tafa kelɓe machallah mi ɓulno kelmi joyi mi windade machallah moƴƴi eyyi bintili mi sili kelmi garoje ɗe sili hijjew machallah a sili ɗum machallah kono tongoɗe ɗe jarani ene tampinima tan ko fuɗɗode nde mbatten tongode gam mantade kijande ɗe kono so jiihen goɗɗi jarani kadi eɗen mbawi serdude ɗum tan wadde hen cirfe walla serdude ɗum hono dani yiɓɓitin kijande ɗe mi tafa wona mi tafa tan sa yi mi tafa mbiɗa ka waɗani wadde mi tafa ka baɗowo tafde nde mi ɓulno ina fooɗa kelmi joyi mi windade wona mi windade awo ko dabbo machallah eyyi machallah wadde ko ɗum woni saato meɗen saato ekkorde meɗen sen jii goto fof e waɗi tan no jabtorto kono en waɗi gueɗe ene ɗeɓa nandude e jabtoɓe kala woni wadde nde tiitone duɗal ngal dow wadde ñalde nde wadde saato ekkorde so tawi ko cartoɗo so tawi ko baɗowo ekkorde nde wi mi jabto walla winɗon jaabuji caggal ɗum kadi ɗaccen yolde jolde ɗe kala saaha woto jedditende hakkude lamdal e lamdal foof gaccen yolde kala lamdal ngal jabɗen gaccen yolde mi sila wonande jabtoɗo wino ko jimirno ɗo sila o wiyata mi sila kelmi garoje ɗe e sila hijjew namdal woɗɗodirta e jaabuji no fewi fanno kadi sila hijjew ɗo adana ɗo keeɗi wiyede yan ko tati waɗe less ɗon ɗiɗi waɗe less ɗiɗi waɗe less goo waɗe less jaafa ɗon kiiɗo ko goo waɗe less ɗum ɗon joni ko gam teskine tan janggowo wonde ɗum ɗo ko hijande goo hijande ɗiɗi walla tati walla nayyi kono sen jiyani goɗɗi eɗen mbawi timde kijande ɗe tan hay sen jiyani tongoɗe ɗe kettinen ɗon noon jarani ko eɗen kutorode cirɗe noon holko waɗi kañum ɓurɗen horsini enen neɗɗo yawata jumde e clavier woni tappirde eɗen jogui caɗele tappirde hen saahaji ko ɓurɗa wowde windude sa fuɗɗima ɗum windude tan ɓe kewi ko jokkidde sikkata ɗum bindata tawni goɗɗum bindata ɗon noon gam rentade ɗen gueɗe sa waɗi hen cilfi ɓurata ɗum nide ko noon machallah ɗum woni saato meɗen e beltanama enen waɓɓe ekkorde nde kala waɗi ɓe dañani wadde kadi ko noon beltanama woni hen gantini si mbaɗa ha parit kono waktu o gasi kono noon tongade waktu nde koye jangde jeeya koye ekkorde kadi jeeya so tawi ko ɓeeto jogiɗen so ɗum ari ganden koye ɓeeto ngo jeeya ɗum limta koye ɓeeto ngo tawi koye ekkorde kadi limta koye ekkorde nde wadde so neɗɗo ronki fowade e tumare nde cartoɗe ne ene moƴƴi kadi tabtin ko wino ko wadde ene kala saaha juɓɓudi jangguinowo hokkata en taccude waktu so waktu o taccama tan jomum hewani jaɓnede sana gantu cettude kontan wona hunde wemde wadde machallah en beltanama enen kala jokken golle
eyyi bisimilla meɗen siki ala sar ngo ñaami en waktu seeɗa kadi e konko hen jeeya nde wonno woni teskiyaji ɗi garta e nder windandi garata tan koye nder Saato wadde ne moƴƴi ɗi mbatte hakkille e dow meɗen mataw ko Amada Ndiaye Yaya Mody Sow Dieynaba Mamel Dia Babba Hammadi Boli Salif Sow Amadou Sow Kande Sow Boulaye Sow Hadja Ba Moussa Sy ko noon Abou Bouye tewo to less meɗen eɗen jogui Hawa Soumare Dieynaba Diallo Aliou Amadou Sow Alsane Djiggo Aissata Samba Sow Hawa Djibi Djiggo Binti Ly ko noon Tidjani De e enen kala en kinnama en kofnama tedduɗe mbiya bisimilla meɗen waktu jangde heedi Duɗal Ɓalejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi Jolal ujun ɗiɗi e nogas e nayyi Tolno ɗiɗi Taro Hammadi Seki Ladde Hammadi Hebbi Fongo jooɗi jaltin tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawini jardugal mum dikkir noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto emo ñuuñe daande less emo jogori yimde ndek o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini ser makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti emo ngati jardugal makko haw suppiti ngoye fongo emo foofiri doole emo lemo ko dilli fof o ɗeŋƴo ndeen o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗo o wi ha boyngal markay a banti jubbande e deftere ndikkir joom moolo wadde bisimilla meɗen e tar ngo eɗen jogui ndeɗo windande tar esɗen ɗum tarde tar réunion inchallah e ko noon esɗen tarde ɗum taw timmani hojomaji ɗiɗi woni 2 minutes wadde poyɗen tan ko 1 minute pawɗo ɗon tar meɗen reɗɗi inchallah bisimilla meɗen Duɗal Ɓalejo Samba ñande noasande e jeeɗiɗi Jolal ujun ɗiɗi e nogas e nayyi Tolno ɗiɗi Taro Hammadi Seki Ladde Hammadi Heɓi Fongo jooɗi yaltinta sande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto ombo ñuuña daande less ombo jogori yimde ndeko o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti ombo ngati jartugal makko haw suppiti ngoye fongo ombo foofira doole ombo lemo ko dilli fof o ƴemƴo nden o deeƴi o ndaari jartugal makko ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jale o wi ha boyngal matte kay a banti jubbande e deftere ndikkiri joom moolo eyyi machallah Boulaye Sow so Allah targo ina rigi sanne machallah jokken golle yo tesɗen ko yiɗel gotel yo embo oto kalto embo woni jangɗano ko ombo alkulal e o fof ina selli noon embo e ombo kono tan woni hen mbi embo woni hen mbi ombo kono machallah Duɗal Ɓalejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi Jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi Tolno ɗiɗi Taro Hammadi Seki Ladde Hammadi Heɓi Fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaywina jardugal mum ndikiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto embo ñooña daande less embo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sera makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti embo
ngati jardugal makko haa o suptoyi ngoya fongo embo foofira doole embo lemo o dilli fof o ƴenƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wi ha boyngel mate kay ha banti jubbande e deftere ndibiri jommooɗo. eyyi machallah kande so en teski machallah mum keeɗa wi ɗum ko munu ko gaddino kono tan ko windi ko ɗum tan jangten ko noon kadi ɗenƴi windi ɗon jangɗan ƴenƴi ewa walla merini gite mum a fooɗi ɗo mbiɗa merini gite mum ina merini gite mum walla merini gite mum mbiɗa ewa machallah walla to boyngal mbiɗa ko boyngel kono machallah targo kam ene seɓura machallah ijam kofna an jafro no ngeni nan wala so haaje mala yo so ngeni so ngena ɗum fo mbal so jiɗi ngari non kam so jiɗi mbaro ni sabi boɗe an min biye mbiɗa dal mum mbiɗi fiima ɓeɗo almu a jogo ɓeɗo almu tardo ɓe dani subhanallah nas hayso kuddi seeɗa den heddi hen ha ana calmu bambe fiima an acci ɗum an accu almu bambe piya almu maɓe oɗo almur kam jitta ɗum subhanallah o almur tan ɗofti wire pofirde fof koy yalla faaɓe yo yaaru yes ceerno Diallo machallah o bullayi soode kay ɗo kay tari ew kadi ko tari ko ɗo ni hunde en cuwa yettade maro mo heftin ɗum tan banggue goɗɗo walla kanko andi kono tan machallah eyyi holko saabi dikkiri jiddiri noon tappiyo e nder ndiyam holko saabi ɗum eyyi ko noon Dieynaba Mamadou Seydi Dia en cuwa hettade hitowol kono tan e ɓurti e le ko hojomaji ɗiɗi sohluno ha noon a fuyi hen leƴƴande nogas duɗal ɓalejo Samba ñalde nasande jeeɗiɗi jolal ujunnaje 224 tolno 2 taro Hammadi Seki ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴo ina jawwena jardugal mum ndikiri noyini mirni geti mum ina fooɗo cuurki ina duumto ombo ñooño daande less ombo jogori yimde ndek o fali daande tan o liƴƴi mbarudi ina soppini sera makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti ombo ngati jardugal makko ha o suppitoyi koye fongo ombo foofero doole ombo lemo ko dilli fof o ɗenƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wi haha boyngal mbate kay a banti jubbande he deftere ndikiri joom moolo eyyi machallah ceerno Salif targo ina regui sanne machallah ɗo tesɗen hewani ko jawina jangɗani ko jawwina wadde a siddi yawa an ewa walla embo kalto are jangɗa ɗum ko ko gaddino ene ɗeɓe nandude kono ko gaddino tan ko windi ko tan janggaten e walla to wiɗo goye fongo jangɗa ɗum koye fongo machallah dudal ɓalejo Samba ñalde nasande jeeɗiɗi jolal hitande 2024 tolno 2 taro Hammadi Seki ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jawwina jardugal mum ndikkiri noyini merni gite mum
ina fooɗa cuurki ina dumto omo ñuuña dande less omo jogori yimde ndikkiri fali dande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti omo ngati jardugal makko haa o suppitiyi ngoye fongo omo foofir doole omo lemo omo ko dilli fof o ɗeŋƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wii ha boyngal mbate kay a banti jubbande e deftere ndikkiri jommol kuɗol Adama Ños. eyyi machallah Moussa Sy tan ko ina seɓori o tesɗen ko ɗo jaawin ina jaawi jangɗan ko ina jawwina wadde a siddi ya wawa an kañum siddani e walla emo janngoɗa walla omo janngoɗa omo e ombo kono woni ɗon ko embo ko gaddinaji mais ceerti tan seeɗa e ko noon feƴƴiti jaleɗe a fooɗani noon jiiɗa ko feƴƴiti jaleɗe e o mati kay a banti janngoɗa ko mbati e ko ɗum tesɗen machallah saabi giɗɗi tappo e ndiyam ko mbarodi wondi sarma ko ni e Hawa Soumar ande kam mirgi ceerno jalɗi nene nowma e won giddiri ko ndikkiri wona giddiri ayi wallahi ceerno haali gonga de mirgi ɗi mato yiiɓe ɗemgal he ɗum waɗi ɗo haali ɗo ndikkiri ɗi giddiri sa ƴeew teskiraji ɗum ni eyyi ndikkirde kam Allah andi no yettete kono tan kam o wultima e sen teski windande men nde o wino wonde eɗen mooli jomiraɗo ɓuɓol nde dabbudi hikka ɗam hay mbo warinmi wawa memdirem ɗam ewo kon tan kam nde mayde ɓadi nde o memi ɗam tiki ewo joni noon caggal nde o tacci fongo o deeƴi holko waɗi e holko o wi nde o tacci ceerno o fiɗɗiti ko jaleeɗe o wi ha boyngal mbate kay a bunti ceerno Ñas ndikkirde maro yettarango Ñas e caggal nde o tacci nde o daari ko jardugal makko o jali o wi boyngal matawde a bunti Dulal Bale Sam ñande nasande jeeɗiɗi jolal hitande ujun ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltinita sande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum ndikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa curki ina dumto emo ñuuña dande less emo jogori yimde ndeka o fali dande tan o leƴƴi mbarodi ina soppani yeeso makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti embo ngati jardugal makko haa o soppitoyi ngoya fongo embo foofira doole embo lemo ko dilli fof o leŋƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleede o wi haha boyngal mate kay a banti jubbande e deftere ndikkiri jommol kulol jafre leñol machallah yaya modi so yewo a tari a wadde targo machallah yewo ɗum kadi koye fonno e targo woni waade no targo wayni targo so tawi noddi ko jalni mbaya hono jalno yimɓe so tawi noddi kadi ko hunde yurminiɗe neɗɗo waɗa dande mum yurmini kadi machallah ɗoftima on banggue yewo testen tan ko gueɗon tokson yewo e poɗɗa heeɓi e ko noon
merini kiti mum ko neddi ko machallah. dal ɓaleejo Samba tolno ɗiɗi ñande nasaade jeeɗiɗi jarat ujuna ɗiɗi nogas e nayi tolno ɗiɗi taro Hammadi seeki ladde Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum toƴƴa ina jaywina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto emo ñuuña daande les emo jogori yimde ndeke o fali daande tan o liƴƴi mbaruudi ina soppini sera makko o giddiri noon tan o tappoyi e nder ndiyam o muti emo ngati jardugal makko haa o suppitoyi ngoya fongo emo foofira doole emo lemo ko dilli fof o ɗeñƴo ndeen o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴitii jaleeɗe o wi'i ha boyngal mate kay a bantii jibbande e deftere ndikkiri jommoolo. Machallah babba boni machallah yewo tesɗen ko heewani yewo to bangi windol ko jaawin tan mbiɗa jawwina sidɗa alkulal wangal yew ko gaddino yoɓe jawwinde e waɗi yoɓe jawinde o heddi ko machallah. Eyyi no mbirɗon ni nde yeehu nde ha deeƴi hankkadi wadde o ndaara jardugal ngal o tawi ne heewi ndiyam holko waɗi o feƴƴiti jaleeɗe o feƴƴiti jaleeɗe e holko wi o wi ha boyngal mate kay a banti machallah no mbirɗon ni ene selli. Eyyi joni noon oɗon jogui ngol ɗo bindol dikkiri noyni merini gite mum ina fooɗa curki ina duumto no foti kelme joguiɗen e ngol bindol e ɓaade kam hankkadi en ɓenni kelme eɗen mbawi nattude wiide ɗum ɗo dille mbiyen ɗum kelme hankkadi. eɗen jogui hen ceerno kelme sappo. eɗen jogui hen kelme sappo. Dudal ɓaleejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal tan ujuna ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi seeki ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltinta asande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto ombo ñuuña daande less ombo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbaroodi ina soppini sera makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti omo ngati jardugal makko ha o suppitoyi ngoya fongo omo foofira doole ombo lemo ko dilli fo o ɗeñƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wi ha boygal mata kay a banti jubbande e deftere ndikkiri joom moolo. Eyyi machallah Amadou Sow machallah tango ina moƴƴi eyyi teskiɗen tan ko tasande mbiɗa tasande ko tasande woni ɗon e walla embo kala to ara jangɗa ɗum ko ombo ko gaddinaji aɗa certi. Tudal ɓaleejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi seeki ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jawwina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto omo ñuuña daande less omo jogori yimde ndeke o fali daande tan
leƴƴi mbarodi ina suppini sara makko giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o musi ombo ngati jardugal makko ha o suppitoyi ngoye fongo omo foofira doole omo lemo ko dilli fof o ɗeŋƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal angal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wi ha boyngal mate kay a banti jubbande deftere ndikkiri jommooɗo. eyyi machallah seydi Jiggo wa targo ina seɓori machallah tesɗen tan ko gueɗon tokson woni ɗum wiyete jaawin mbiɗa ko jawwina ka podɗo ɗon walla kala to woni embo kewɗa janngu ɗum ko ombo ko gaddinaki. Dudal balejo Samba jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki ladde Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurti ina dumto embo ñuuña dande less embo jogori yimde ndeke o fali dande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sar makko o geddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti embo ngati jardugal makko ha o suppoti ngoya fongo embo foofira doole embo lemo ko dilli fof o ɗeŋƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wi ha boygal mate kay a banti jubbande e deftere ndekkiri jommolo kuɗol jafre leñol. eyyi machallah targo ina rigui sanne machallah o feɗɗiti tan mbiɗa o feɗɗiti ewa targo ina seɓori machallah kekken golle. Dulal balejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal hitande ujunere ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki ladde Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴande mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum dikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto embo ñuuña daande less embo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina sera makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti embo ngati jardugal makko ha o suppitoyi ngoya fongo embo foofira doole embo lemo kala dille fof o ɗeŋƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wii ha boygal mati koy a banti jubbande e deftere ndikkiri jommolo. eyyi machallah aƴiw targo ina seɓori machallah tesɗen hen heewani mati kay mbiɗa mata koy ew ko noon ko dilli fof mbiɗa ko kala ko dilli wadde kala o ala ɗon ew ko noon kadi leƴƴi mbarodi ina soppini adi soppini o mbiɗa tan ko sero makko. Dudal balejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal ujune ɗiɗi nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki ladde Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande toƴƴorde mum
ina tojƴa ina jaawina jardugal mum ndikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto e mbo ñuuña daande less e mbo jogor yimde nde ko o fali daande tan o leƴƴi mbaroodi ina soppini sara makko o giɗɗiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti ombo ngati jardugal makko haa o suppitoyi ngoya fongo ombo foofiro doole ombo lemo o dilli fof o ɗenƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wii ha boyngal mbate kay a banti jubbande deftere ndikkiri jom moolo jaɓre leñol. eyyi machallah altan jiggo targo ina regi sanne machallah ɗewo ko tesɗen hen hewani ewo embo janggoɗa ɗum ko engo eyi ko noon kadi heeɓi a fooɗi ɗon ewa kadi adi ɗo yaltinta sande e toƴƴorde e o ndiwɗa ewa machallah walla feɗɗiti jaleɗe mbiɗa feɗɗiti eyyi machallah no mbirɗon ni joguiɗen ɗo ko kelme 10 sen dartima hen ina feeña ndikkiri noyni merni guite mum ina fooɗa cuurki ina duumto koso tawi en tari ɗum tar regime en mbi ndikkiri noyni merni guite mum ina fooɗa cuurki ina duumto ɗum ɗo ko woni ko tarɗen ko ɗo ɗum wiyete fof so rendi nde o suppiti nde o foofi doole omo lemo o ndaari jardugal makko wi mbata bonti mata banti wona a bunti ceerno eɗen jogii ɗo kelme jeeɗiɗi eyyi seydi jiggo darto kelme ɗe jeeɗiɗi famɗani Dulal ɓaleejo Samba ñalnde nasande jeeɗiɗi Jolal hitande ujunnaaje 2024 tolno 2 taro Hammadi Seki Laddi Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa ina jaawina jardugal mum ndikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina duumto embo ñuuña daande less embo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbaroodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti ombo ngati jardugal makko ha o suppitoyi ngoya fongo embo foofir doole embo lemo ko dilli fof o ƴanƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal e ngal heewi ndiyam o feƴƴiti jaleeɗe o wi ha goyngal mate kay a banti jubbande e deftere ndikkiri jom moolo eyyi machallah awa sumare ewo machallah tarko en seɓoyi ewo aɗa tarto no feewi kono tan kala saaha aɗa artira hoore ma so tawi a tari ko windaki ewo firti machallah aɗa heftini pinde no feewi tesɗen tan ko gueɗel gotel ɗenƴo tan jangɗa ɗum ƴenƴo ewo machallah jokken golle duɗal ɓaleejo Samba ñande nasande 7 Jolal 2024 tolno 2 taro Hammadi Seki Ladde Hammadi heɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴa
ina jawwina jardugal mum ndikiri noyni merni gite mum ina fooda cuurki ina duumto ombo ñuuña daande les ombo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappi nder ndiyam o muti nder ndiyam o muti ombo gati jardugal makko haa o suppitoyi woya fongo ombo foofira doole ombo lemo ko dilli fof o ñeeñi o ɓeyno nde o deƴƴi o ndaari jardugal makko ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wi ha boyngal bate ka banti jubbande e deftere ndikiri jommoolo. ceerno Diallo machallah o bullayi soode kay ɗo kay tari o kadi ko tara ko ɗo ni hunde en cuwa yettade maro mo heftin ɗum tan banggue goɗɗo walla kanko andi kono tan machallah eyyi holko saabi dikkiri giddiri noon tappuyi e nder ndiyam holko saabi ɗum duɗal ɓaleejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi taro Hammadi seeki ladde Hammadi heeɓi pongo jooɗima yaltini tasande e toƴƴorde mum omo toƴƴa omo jaawina jardugal makko ndikkiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina jumto ombo ñuuña daande les ombo jogori yimde ndeke o fali daande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sara makko o giddiri noon tan o tappi e nder ndiyam o suppi o muti omo ngati jardugal makko haa o suppitoyi wongo ombo foofa doole ombo lemo ko dilli fof o e ƴenƴo nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wi ha boyngal mate kay a bati jubbande e deftere ndikkiri jommoolo e sawtol e kuɗol eyyi machallah Dieynaba Mamil yewa tiskuy men gadan ko wakto en dañani e hawridin ɗum hen hojma ɗiɗi yewo machallah aɗa seɓori tarno so tawi a jokki a huski taro yewo aɗa seɓori machallah waɗi ɗum ko heewi so tawi a woppi aɗa arta hen aɗa satto hoorema wadde ɗum woni moƴƴi ewo ko tesɗen yaltini mbiɗa ko woni ɗon ko yaltini ewo ko noon embo wona ombo ko embo windi ɗon ewo kadi tappuyi mbiɗa ko tappi ewo ngoye fongo mbiɗa ko fongo wongo ewa ko banti woni less ɗo ko banti mi anda janggaɗa ɗum ko helmere nden paamani kono tan ko banti woni ɗon ewo machallah jokken golle ɗum nde so renti wonta ko kongi sappo ko tarɗa ɗo ko so renti ko tarɗen ɗo ko so renti wonta kongi sappo
e ceerno Aissata kañum ko kelme sappo so renti rok en kongi sappo e waddini helmer fof ko konngol yafɗa ceerno yafɗa ko konngol tan hokki en ko konngol hokki en eyyi ko noon donc mataw tarki jande wonata eyyi tarki jande eyyi salminama tarki jande ceerno Kande en jangi hijjande kay sini ko tarki jande biidema ko dik ki ri nooy ni mer ni gi te mum I na fo ɗa cur ki I na du to ɗum woni tarki jande woni taraki jande gone ɗe wonde kono mbaɗɗen ko wona tarki jande ceerno min mi limano hen ɗum ɗo mum e ina e mum mi limano e kelme ɗe ko ɗum waɗi mbiɗi jeeɗi eyyi mum e ina ko kelme eyyi ina kam ina latti aɗa yiɗon cijjande ɗiɗi alkulal koye mbiya nani yeeso ɗon e mum o noon ene wawi wonde wooda cikkude ko hijjande tatɓere eyyi kono ali sago teskoɗen ewa helmet kañum wona ali sago tan won dental kijjande juɓɓodirɗe wona ali sago ɗum ko dosgal ngal ko ɗum ɓuuri nangude ewa kono kala ko hijjande joguinde mana kala hijjande joguinde mana yoga e jannginoɓe yoga e wittoɓe woɓɓe en jagguiri ɗum helmere wadde ko on banggue wayno jettoɗe kañumen jettoɗe foof wiyete ko helmere ewo wayni ko en ba eɗen jogui ba mbeewo ba ɗum ɗo on ba joni wona hijjande on ba ko helmere darde muɗum jogui ɗum waɗi wayno hen mbi ɗum kelmon e waɗi ɗum koni famɗi e guite jogui ko darde helmere e kono jogui ko bindol hijjande ɗon noon so mbiyama no foti kelme joguiɗen eɗen mbawi lumtide ɗum hen tigi no mbirɗon ni machallah so rentinama wonata ko konngol ko kelme sappo joguiɗen dentinɗen ɗum woni konngol wadde eɗen paama dañirɗen ɗo konngol ko rentinde ɗeɗo kelme sappo ewa sika ala machallah windan meɗen hande foti wonde ko konngol no mbaɗirɗen ni rentinde kelme rokka konngol ko noon tan konngol heɓorto heddo yuɓɓinde kelme ɗe woni artinde helmere fonde artade sakkitinde helmere fonde sakkitade ewa kadi ƴeew kelme ɗe winda ɗe taw en jogui mana wasa addude kelme tan en goodi taw ngala koɗe pirti ɗen joni dokkata en konngol wadde machallah ɗum woni windande meɗen Dudal ɓalejo Samba ñande nasande jeeɗiɗi jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi taro tolno ɗiɗi taro hammadi seki ladde hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toƴƴorde mum ina toƴƴo ina jawina jardugal mum dikiri jom moolo merni gite mum ina fooɗa cuurki ina ɗumto omo ñuuña daande less omo jogori yimde ndeke o fali daande tan haw leƴƴi mbarodi ina soppini less makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti omo ngati jardugal makko ha o supitoyi ngoya fongo imo fofira doole omo lemo ko dilli fof o ƴeŋƴo nden o ndaari nden o deeƴi o ndaari jardugal makko ngal ngal heewi ndiyam o fiɗɗiti jaleeɗe o wi ha ɓoyngal mbete kay
a batti jubbande e deftere ko dikiri jommoɗo. eyyi machallah jaba targo ina seɓori ewo jokken to jokki tan inchallah en ɗigguinto targo ewo waɗi ɗum to jaareɗen ɗo ene moƴƴi ko dawal moƴƴal e tar woni teskade kala to juumɗa to aɗa wawi satade hoore ma aɗa waɗa noon machallah ewo ko teskiɗen ko aɗa fooɗa seeɗa e heeɓi joni a fooɗi ɗum ko noon yaltini mbiɗa a fooɗi ɗon kadi ewo jawina mbiɗa ɗum ko jawwina a ciddude ɗum ewo merni kiti mbiɗa ko merni e walla ɗemo kala to ari jangɗa ɗum ko omo janguɗa ɗum ewo kadi ndek o liƴƴi mbarodi ina soppini sere makko mbiɗa less makko mbiɗa kono ko sere woni ɗon ewo ko noon kadi ƴeŋƴo ille nani ko ƴeŋƴo ewo machallah jokken golle duwal ɓaleejo Samba ñan nasande jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki Ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e tongorde mum ina toƴƴa ina jawina jardugal mum dikkiri noyni gite mum ina fooɗa cuurki ina dumto ina ñuuña dande less abo jogori yimde ndeka o fali dande tan o leƴƴi barodi ina seppani ser makko eyyi almudel pular abu targo jofani ewa tarɗa tan ko hunde a acci ko heewi kadi ewa kadi ko tarɗa ko kadi en teskima hen joɗɗi seeɗa ewa mbiɗa ko Hammadi heeɓi ko heeɓi woni ɗon ewa toƴƴorde mbiɗa ko tonggode wona tonggode ko toƴƴorde ewa kadi mbiɗa dikkiri noyni gite ala dikkiri noyni merni gite a diwi merno o Dudal ɓaleejo Samba ene nasande jeeɗiɗi jolal ujunnaje ɗiɗi nogas e nayi tolno ɗiɗi taro Hammadi Seki Ladde Hammadi heeɓi fongo jooɗi yaltini tasande e toccorde mum ina toƴƴa ina jawwina jardugal mum dikiri noyni merni gite mum ina fooɗa cuurki ina dumto embo ñuuña dande less embo jogori yimde ndeke o fali dande tan o leƴƴi mbarodi ina soppini sera makko o giddiri noon tan o tappoyi nder ndiyam o muti embo ngati jardugal makko ha o suppitoyi ngoya fongo embo foofira doole embo lemo ko dillata fof o ɗeŋƴo nden o deeƴi o dari jardugal makko ngal heewi ndiyam o feɗɗiti jaleeɗe o wi ha boyngal mbete kay o bonti eyyi a bintili ewa tarmago en ɓurti seeɗa binɗen ko hojomaji ɗiɗi a fuyi hen ha leƴƴenɗe 16 ko 2 minutes tan ewa ko noon a fooɗi ɗo
heɓi mbiɗa ko heɓi ewo jawina mbiɗa ko jawina ewo ko noon kadi fali mbiɗa ko woni ɗon ko fali dande wona o fali dande o fali dande ko noon kadi waɗi to mbiɗa dillini e kono ko dille ewo kadi o daari mbiɗa ko dari o daari dardugal o ewo ɗum ɗo hunde ko teskiɗen hen eyyi windande men hannde nde nani duɗal ɓalejo Samba ñande nasade jeeɗiɗi jolal ujun ɗiɗi e nogas e nayyi tolno ɗiɗi windande jeeɗiɗi konngol holko woni konngol konngol ko doggol kelme juɓɓodirɗe lowɗe miijo timmugo ko dental kelme juɓɓodirɗe dondiɗe mana andinore konngol e bindol konngol fuɗɗorto ko alkulal mangal jofay toɓɓere yeru nunɗal weeɓani sa tari konngol ma andu baɗɗo baɗal e timmode sin hatatin yeru almudu waɗi ekkorde almudu baɗɗo waɗi ko baɗal ekkorde ko timmode lengo konngol konngol mayi ko yi babata walla gagata woni baɗɗo baɗal e timmode walla gollowo gollal e timmode eyyi sen teskimi en jangguini windande wiitede alkulal en jangguini en ko heewi en janggi windande wonde ina wiye hijjande ko noon en janggi hen ko heewi en janggi windande wiye helmere en janggi hen ko heewi hannden kadi en janggi windande ina wiye konngol ko jangten ko hen ina heewi en wani ɓuura hewde joni noon holko teskoɗen ɗeɗo gueɗe nayyi ɗe jannguɗen ko kanji jangteɗe ɗemgal ngal so Allah jaɓi inchallah kala ko jangɗen goɗɗum ko kanji gonata ngam sellitinde ɗen gueɗe ngam yonnude walla sinkude ɗen gueɗe walla ngam tabitinde yogoye gueɗe e ɗen gueɗe tan woni e konngol ngol ko hen jangoyten sellitinde ɗum walla no sellirta walla ko arata dusde konngol ngol walla ko sinkude ɗum walla yuɓɓinde ɗum ko noon ko arata helmere nde ko lowi e nder muɗum ko woni toon ko e gueɗe ko noon hijjane nde to nde wontoyde gueɗe goɗɗe alkulal ngal to wontoyde goɗɗum ko ɗum tan jangoyten inchallah e tolnuji men paadi guila e tolno tati tolno nayyi ewa firti kam ɗemgal ko ɗeɗo gueɗe goni gueɗe lawɗiɗi hen ɗeɗo goni dami mawɗe e nder ɗemgal yetten Allah Allah rokki en wadde jangude ɗeɗo gueɗe ko goronde ɗemgal woni alkulal hijjande helmere e konngol en jangguino e alkulal ko wiite ko dosgal alkulal jiiɗen alkulal ko dental diidi mahiide e dow gandal holno wonirte dental diidi mahiide e dow gandal eɗen gandi ko diidi ndenti toon diɗɗi ma koye gandal holma ɗum e gandal ko anduɓe mahi ɗum e gandal waddene diidi ko diidi nanodiraɗi walla kawraɗi dokki en ko wiite ko alkuli walla alkulal e teelal joni noon ƴettuɗen ɗen alkuli ɗe dañuɗen immade diidi dentinɗen hakkude majje nde wonno e waɗi alkuli he e waɗi hen innade dere e waɗi hen innade gore e waɗi hen innade masoje e waɗi hen innade maskeɗe e waɗi hen innade labɗe e waɗi hen innade muume nde dentinɗen ɗum dañƴen ko wiite ko hijjande wadde hijjande dosgal ngal wonno ko dental alkuli muume e labɗe juɓɓodirɗe caggal ɗum ƴetɗen ɗen hijjande ɗe dañiɗen walla hijjande dendinɗen ɗum dañƴen ko wiite ko helmere ƴetɗen kadi hannde kelme ɗe dañƴen juɓɓodirɗen dañƴen ko wiite ko konngol wadde eɗen paama tuggude alkulal walla tuggude diidi ha yetti konngol koko tuufeje tan joguɗen eɗen powdir eyo mbatten tan ko meccal mbaylago walla mbayla eɗen tafa heddo noon e kala saha sen teskima dosgal kala ene heewi yaadude hen ko wiite ko juɓɓodiral ngal yuɓɓodirde ewa alkulal so wiyama juɓɓodirde firti ko diɗɗiɗi e ndew lawol ewa so hijjande wiyama
yuɓɓude kadi filta kadi ko wasa rendinde alkulɗe ndendata walla wasa reggodirde alkulɗe deggodirta hono wadde aya e walla aya ɗuɗɗum noon reggodirta ƴeewo kadi helmer suyama yo yuɓɓu firti kadi ko wadde kijjanɗe ɗe e mbadiji muɗum woni wasa yaltude e mbadi kijjanɗe ɗe ko noon kadi konngol suyama yo yuɓɓo kadi ko ardin kadi helme ɗe foti ardinde e wonde kadi helmer nde addata fof taw en jogui mana nde wonno helmer noddi ko mana nandani hijjande e wawi jogade mana e wawi warsa jogade mana e kono helmer so ala mana tan sohlaka wadde dosgal wi en konngol ko doggol kelme e doggol woni deggodiral eɗen mbaɗa ñam fof doggi e nder duuɗi ɗe hay joni sen pari janggude eɗen keewi ceerno yamude so ene heewi telliɗo doggol tawtoraɓe wadde ko liste woni ɗon ewa ko deggodiral tawtara winnande ɗon kadi ko deggodiral kono noon ko deggodiral kelme ɗe ewa wondude e juɓɓodiral ɗum waɗi kelme juɓɓodirɗe kelme ɗe kañum juɓɓodirat woni helmere fonde artade arto fonde sakkitade sakkito ew kadi lowɗe miijo timmugo ew ina hoddirani so tawi yuɓɓodirani miijo ngo hewani timmude ni ew ɗum ɗo ko dos ɗiɗi woni ɗo dosgal gotal woni ngal tarɗen joni gongal ngal wi en ko dental kelmi juɓɓodirɗe dondiɗe mana sen tawi en tari ɗum men taw woɗɗodirani no feewi to ko doggol ga ko dental to ko deggodiral ga ko dental ewa kelmi e kelmi juɓɓodirɗe lowɗe dondiɗe hunde so lowi ewa hunde so rondi mana hunde so lowi mi timmu eɗen gandi woɗɗodirani fitanka o jomum haalata ko haala nannika wadde yeruji muɗum en keewi eɗen jogui ɗo en andinore konngol woni heɓtinirde konngol honno jirten konngol keftinen walla nanen konngol keftinen hono konngol yirto ko ɗum woni ko wiyen bindol wadde so wiyama jiigol konngol ngol noddu ko bindol honno konngol nanirto ɗum woni tarongo wadde gueɗe ɗiɗi eɗen mbawi heftinde konngol e bindol eɗen mbawi heftinde konngol e taro woni nande ene wonde jiiɗe e bindol konngol fuɗɗorto ko alkulal manggal jokay toɓɓere eɗen jogui ɗo yeru nunɗal weeɓani eɗen gandi nunɗal weeɓani fuɗɗiri ko na alkulal manggal na kono jogi koye toɓɓere wadde ɗum ɗo ko konngol so jii ɗum ɗo e nder bindol eɗen mbawi heftinde ɗum ɗo wiyete ko konngol joni noon so tawi wona bindol noon ina heewi so neɗɗo nani konngol ɗum waɗi wiya ɗo sa tari konngol ma andu baɗɗo baɗal e timmode sen hatijini woni timmonde sen hatijini ma ara kono so hatijinani arata eɗen jogui ɗo yeru almudo waɗi ekkorde almudo eɗen gandi ko baɗɗo almudo woni baɗɗo ekkorde e waɗi woni baɗal ngal ewa sen mbi holko almudo o waɗi ma wodi biɗo o waɗi ko wadde ewa wadde holɗum wadde ekkorde wadde ekkorde ara tan ko timmindi konngol almudo o walla ko almudo waɗno ko ɗum tan ara timmindi wadde ne sen ƴeewi ekkorde ene wawi iwri ɗon nofne ɗum goɗɗum ni almudo waɗi ekkorde e wawno wonde almudo waɗi ɓeeto almudo waɗi membito almudo waɗi ko yooɗi e wadden tan eɗen paam ɗum ɗo fof ko timmode hay sino wona ekkorde adda goɗɗum wawa addede ko timmode wona timitinde haala ka walla konngol ngol eɗen jogui less ɗo wiite ko lelgo konngol ewa lelgo konngol mayi koye babata walla gagata woni baɗɗo baɗal e timmode walla gollowo gollal e timmode hono jirɗen downi tan ga e ba ko tongi tan goni ɗo ko wiite ko abrège e français ko ɗum tan ikhtisar woni ɗo e arabe tan wirata ni wadden ko ƴettude alkulal tan addu fuɗɗore muɗum hono kewɗen wadde ni ille meɗen ñen foof neɗɗo waɗa waɗi hen ña hollide wonde indam ko adam jettoɗo ko ñas mbaɗa ɗon mbaɗa toɓɓere ña ɗum waɗi ko tongi tan goni ɗon e eɗen jii windan kadi eɗen mbaɗa ñen foof ta ma woni test no moƴƴi wadde ba gadano firata ko baɗɗo ba dewɗe hen o ko baɗal ta o woni timmode ga gadano o ko
gollo ga ɗimmo ko gollal e o tawa woni timmode waddi babata e gagata fof ko gotum ko gueɗel gotel woni ɗon way kon wiide ba e ga way kon wiide jikki e yakar walla samba e bacci ko hunde wotere joni noon konngol pular kañum en heewi mbiɗen mahi koye ɗeɗo gueɗe tati e firtani noon e deggodiral ngal firtani alay saago baawo ado baa goɗɗo rewen tawa ala kono firti konngol ko ɗeɗo gueɗe tati won toon so ronki kadi gueɗe ɗiɗɗe tan garata ɗum waɗi wiyen sen hatijin so haji timmode tawata ko hatijinaka sen ƴeewi joni nunɗal weeɓani timmode arani ɗon waɗi ɗum ko hatijinani ewo hatijinani ko sen hatijino tan arata so neɗɗo wiyen nangue muti lewru maayi jirani ko ɗen namdo e gueɗe kewi wonno ɗin kongi hatijinani timmode kono so neɗɗo wi en Amadou waɗi ni ay mbiɗen eyyi Amadou waɗni holɗum jokkiti yo waɗni kaari ɗum ɗo waɗni wadde ɗin kongi mbiyete kon katjine timmode eyyi ko ɗo woni tongol windande meɗen so tawi eɗen jogui hen lamde bisimilla meɗen so tawi en ngala en dowi inchallah ha ñande faande eyyi ne heewi noon sen mbiyama seɗen jogui hen lamde ɓe jaato windana taro gone en namda toon kelmede o kelem ɗe ni timmi e kono efɗen famde bindande ɗe en saɗi namtoɗo ko fati windande hewani eyyi on calminama machallah ceerno Niass a jarama no fewi eyyi min horon kam ko ɗo mbiyeɗo Ekkorde ɗo Saato ngo ɗo woni no joguimi namdal namdalam ko ƴeewode e hana bere eɗen jiiɗi artinede en firtinede ɗum ƴeewode e hana bere eyyi ko noon seydi Sow a weltanama eyyi ƴeewode ko ganduɗen enen ko gañande so yi ha fuɗɗima sellude hewa heddi waɗi batte kadi waɗi yoɓ ɗum ƴeewode woɓɓe kadi en mbi ɗum ɓattatere so tawi koye hoore wonno noon gañande koye hoore en waɗi wiyoɓe ɗum eelode kono so tawi wona hoore waɗi ƴeewode nde ɓuura yajde ewo kañum noori ko gañande tan e fuɗɗi sellude walla sellude ni to batte ɗe en keddi ɗon joni noon hane bere kadi mbiɗa sikki eɗen nana ɗum e mbadi keewal eɗen nan kanadɓe ewo ɗum ko hello hakkille woni ko sudde hakkille ko ewa wiite ko hane bere ceerno joni ar ñaamen holto baɗɗo e baɗal woni hen eyyi ya ceerno Lassane machallah a weltanama ar ñaamen ar ko baɗal ñaam ko baɗal en o kañum woni baɗɗo o en o ko enen nowri en o ko an ñaamowo e min ñaamowo wadde baɗal ngal ina mum tan ko baɗal kono firtani ko teelal tan wonata hay sinno waɗoɓe en keewi ina mum to banggue ɗemgal ga banggue celluko ko baɗal timmode e baɗɗe ɗe kadi hay sinno keewi itta lel konngol ngol ina feeñ ɗon tan eɗen jogui ɗon baɗal baɗɗo timmode wadde konngol ma ngol ɗo waɗi ko baɗɗo e baɗal en mbi wonde e dosgal sen hatijin timmode sen hatijin wadde ni ɗo hatijinani timmode ar ñaamen firtimi timmode nde fonno wonde ko ñamde arsan ñaam ñiiri walla arsan ñaam maaro kono mo arani ñamde kam jogirani dañi timmode wadde ɗon konngol ngol wadde hatijinani timmode ɗum wadde baɗɗo ari baɗal ngal ari eyyi yo ceerno Diallo ene wawi to ene wiye eɓɓode ewo kono enen ganduɗen ko ƴeewode woni ɓattatere